ko onon jiiri guite mon bandiraɓe hewɓe ɓami konngudi moni kala e yiyande mum e haaju mum koye on saaha yuman yangue joom bela kellel ndiaye présidente mouvement président yeeƴo fouta koye on saaha noon waɗi discours muɗum ko newi. salamu aleykum Fouta, salamu aleykum département Kanel. Weltaram hande no joguiɗo fuɗɗi kono nde ala ɗo haaɗi. Mi heeɓi beele mo mawɗo hande fawni koyngalam e département mo Kanel. Mboɗo anduno département de Kanel ne yiɗimi kono mi anda no heeɓi ɗo. Allah ne andi hande yiddude kolluɗon kam nde e teddugal kolluɗon kam ngal mboɗo andi oɗon jinno kam kono mi humpitanoki foti ni ko gonga mboɗo yiɗa to gummimi to par ce que on jii délégation mo naddumi ɗo o kono mboɗo andi kadi mboɗo yiɗa ɗo e département Kanel ɗum settini mi ala noon jobdi moon mi wi on Allah jarama on jarama kadi mouvement président yeeƴo Fouta muusino mettino hay goto suusano fawde hen koyngal mum e won saaha mettino darnude mettino sosde kono won koye gonɗe ɗo won koye gonɗe ɗo guila début guila bisimilla ha e ñalawma hande o ɓe meeɗa fawtude koyɗe mabɓe ɗo ɓe pawnoɗo wuuli metti haaɗi ɓe nani hunde foof kono ɗo ɓe pawi koyɗe mabɓe ɗo ko ɗon tan ɓe pawi ɗum settini kadi hande e darde nde ɓe daari guila subaka ha joni il est 21h hay goto bougani mi weltanima on mi waɗi on remercier mi weltoro kadi mouvement président yeeƴo Fouta international par ce que dans les 4 départements eɓeni hen eɓena département mo Podor département mo Matam département Kanel e département mo Ranérou mi waɗa félicité kadi département mo Ranérou saabu ɓe mbaɗi golle tengtinɗe e oɗo élection locale aɗa andi so neɗɗo ne wiya mi ala hen ya taw dariɗa koɗo wiyete ala hen ɗo so tawi ko less caali moon tan dariɗa aɗa wiya ala hen so ɓooyi tan a décourage an walla rewɓe caggal ma ɓe décourage goppa département mo Ranérou noon en beltanimama ɓe saabu hande local o eɓe jogui hen gueɗal no fewi kala commune gonɗo e département mo Ranérou eɗen jogui toon premier adjoint walla deuxiéme adjoint walla troisiéme adjoint ɗum ko yettere Allah so tawi wonko vota wiya ɓe mbi ala o ko sellata so holko vota eɓe jiiɗi ene ɓamta Fouta ene walla en soɓe mbi eyyi koko basata hankkadi en dañi toon gueɗal ɗum noon ko yettere Allah kadi e wiide département ji keddiɗi yen tinno darano ɗen département ji men par ce que saɗa salo hunde vraiment saɗa puusa ko teddi yata waɗa ɓagguiɗo tiiɗi enen en mbawa darade tan eɗen beddo kaaje eɗen mbiya ala yen tinno darano ɗen Fouta men o par ce que en mbawa dañde ko ɓuuri Fouta men o 1960 walla ɓuura ɗon ha e ñalawma hande o Fouta koko yatirta caggal sen ji changement ji mbaɗi hande yimɓe mbatti darade ene mbiya habbayi min ngala hen holko fuɗɗi ɗum hamin jalta Allah noon hamin jetta les membres du mouvement président yeeƴo Fouta par ce que ɓe cuusi darade ɗo metti darade ɓe cuusi darade ɗo sukki ɓe mbi min ngala hen ɓe kappi tekke boɗeje ɓe koɓi bon exemple yo yimɓeɓe daro mbiya ala nde ɓe darinoɓe mbi ala tan ko ala o woodi hande gueɗe kewɗe hay sen keɓani en mbaɗamo promettre e oɗon promettre noon eɗen dutto eɗen mbiya Macky Sall promesse mo wanno le département de Matam hôpitaux ji ɗi o fawno kaaƴe mumen désenclavement Dande Maayo e Ila Morphine université e aérodrome ɗiɗon foof ha hande koye pose piore jarata eɗen ñaagui avancement eɗen namdimo avancement par ce que mi winomo nde min kuccodir nde pose piore c'est très facile joƴƴinde hayre tan wiyami fayi c'est très facile eɗen mbawi wonde ɗon 20 ans 25 ans ɗe ɓema donc noon eɗen namdimo nde waɗata avancé travaux ji men ɗi par ce que eɗen cohli koye urgence gonɗen laabi ɗi eko way noon mi ruttomi huccitay jeunesse o la jeunesse de la région de Matam jeunesse o ne tampi jeunesse o ne suufri jeunesse o tampi ɓe ceeki ladde ɓe ndewe batoji ɓeɗo tampi cumtima maayi saabu ronkere saabu tampere te pourtant cadre uji ɓurɗi forde e nder Sénégal koye région de Matam goni
ɗiɗon cadre uji hannde soɓe darannomo wallude population o Fouta o région de Matam surtout tawanno hannde o en ɓuuri ɗo ɓe miijo kadi ko waɗi ɓe falko ko région de Matam o ko population waɗoɓe fal ko ɓe en pawnoɓe ɗon neɗɗo noon so lamminima jubbol so lamminima ɓe mbi pour suba fo mo pinɗa ɗo foti wujje magol nebam ɓe mbasa arde ɗo en jiiɓe garti ɗo e des élections locales changement waɗi noon changement waɗi par ce que won yanɓe won telliɓe eɗen gandi 10 maire de 10 maire yaniɓe donc ɗum ɗon eɗen gandi hewano wadde e nder département de Matam walla région de Matam région de Matam foof on changement noon so waɗi eɗen poti andude holko addi ɗum hande ko ɗum ɗon woni ko dogata e nder Sénégal mouvement président yeeƴo Fouta liiɓi maire uji gonnoɗe e région de Matam ko on rumeur haalte somin mbawino libde ko ɓuuri ɗum ne kay ko gollani ko min liɓanno ɗum par ce que population ma so waɗima élire hoolimama ardinima aɗa foti andude ko taki ɓe gardinma ko aɗa foti andude ɓeeɗo a ɓurani ɓe haydara ko yidde wadde conseiller maire uji ɗi les maires sortants wattaɓe renouvelé ɓe mi haalino ɗum mbimi président fonno ɗaldude men tan koye koye men o wiya cuuɓoɗe maire mon o fotano wiide omo waɗa wadde wiide o yoɓe mbattu représenté o ɗaldanno men e koye men ɗum mi haali ɗum mi haalti kono noon o waɗi ɗum mais y a eu un changement et il le sait omo andi très bien ce qui s'est passé dans la région de Matam won yanɓe jeehi won jottiɓe kono c'était très serré ñande so weetino wona élection nde mbaldi ko guite lelli neɗɗo noon so tawi a ligguima aɗa andi holko ligguiɗa la veille des élections sa lelima poɗɗa ko ɗanade hunde fof en jii hen e oɗo élection pasɗo gueɗe kewɗe manipulama hen eɗen pawi hen guite men wona eɗen majjide eɗen gandi ko paasi ko kono noon so jarani neɗɗo kadi wadde won gueɗe pour jottade sa jottima andu ko population o joƴƴinnoma mbasa yejjide population o eɗen ñaaga onon rewɓe nde mbatton impliqué wu e nder politique walla e nder développement région de Matam on cuufri on tampi oɗon poti hebde gueɗe mon par ce que koye nder Sénégal jeeyaɗon émergence Sénégal mo naneteno o haali ko banggue dow to o yettaki hen hol sababu ko hen jeeyaɗen te pourtant en jiiɗo plus de 5000 kat e nder oɗo élection locale leppude mbiɗi seɓet telliɗo oɗe gadi ƴewde on hayso lesloɗe gonɗon ɓe tawa noon tan pourquoi soɓe keeɓi eɓe jeeji toon gandineɓe sans onon hay nokku ɓe jaata sans onon haydara ɓe mbawa sans onon haydara ɓe gonani ko onon mbattaɓe onon guittataɓe onon mbaɗataɓe fal onon mbattaɓe folli ko jolfi wiyata ko donc noon onon rewɓe mboɗo ñaagui on mi yetta Allah kadi mi yetta les amazones de kellel ndiaye moni fof yi darde moon machallah mi ala gable moon e gardiɗo mabɓe Aissata Keita Ba daraniɗo kadi mouvement président yeejo Fouta ene jaranimo hen hunde fof meeɗa ruttitade hen caggal merci Aissata Keita Ba merci mon coordinateur Alpha Kane ceerno Alpha Kane oɗon gandi Alpha Sy pardon oɗon gandi duunde to ummito e ɗo ne woɗɗodiri ɗo duunde e Dakar ne woɗɗodiri duunde e Guijlon ne woɗɗodiri kono kala ko mouvement président yeejo Fouta tekki omo rondi kala ɗomin programme Alpha Sy hocciɗat oto mum taw min toon o meeɗa tampude o meeɗa habde Abdoulaye Boko Paray Alpha Kane mi jarno ɗo kadi jaatigam jaatigui Dianna Mamadou Dalla Sahu e Mamoudou Korera Salamata Diallo eɓe jeeya e daraniɓe les premiers membres fondateurs du mouvement président yeejo Fouta koɓe dariɓe lang e nene laam yejjitta ɗum donc département Kanel ko andude min caɗele ɓurɗe tengtude e nder région de Matam ɗe ko hen jeeɗon min meeɗa yejjide on hay saaha goto kadi min ñaagui on nde ballodirten mbadden jinggo e faandu enen fof liggodo ɗen kala ko goto e men yiiɗi guila subaka ha nangue muusi tawa enen fof enen jaggat ɗum hen kala ko muusi goto e men guila subaka ha nangue muusi tawa enen muusa enen fof kala ko weeli en taw enen fof weldata donc noon oɗon lancé ko rewɓe ɓe
e jeunesse o jinnomi weddade ɗum eɗen jogui nangue eɗen jogui leydi eɗen jogui ndiyam belɗam et pourquoi en dañata des financement pourquoi en mbawa waɗanede ndema jadka awa e gaynaka hande tout est modernisé jalel natti remde hande e oɗo aduna gaynaka negge nayyi ɗiɗi kolse tati ñalla e ladde natti awo camba mbaala natti tout est modernisé mais pourquoi oɗon modernisation enen en keɓata hen bandiraɓe fuurankoɓe conseil tan jinmi hokkude on kadi yidde wadde on encouragé gandon mouvement président yeejo Fouta nde société nde ko 10 personnes wonno hen hande on est des milliers de personnes te kala komin jiiɗi changeude Sénégal hande hamin mbawi changeude ɗum ene weeli neɗɗo ne metti ɗum hamin mbawi changeude kadi min jatirta hen caggal kellel ndiaye yo salama alema mi salmini e demba seberu salama alema mi salmini e moƴƴo baba demba salama alema mi salmini e kellel ndiaye yo salama alema mi salmini e lamɗo debbo salama alema mi salmini ko ɗum ɗo wonno ko Winndere-tv hollirta on e jillu présidente mouvement président yeeƴo Fouta kellel ndiaye e jillu mo wanno e département mo Kanel e commune Mouhamadou Hounare Winndere-tv ha yeeso